Kadi min mi yejjitani hanki de sabu kulare ko maybe ne ndara wuro
ko hunde sellule hakkude me jinnaade yimon ala dum dewdaa yidimi korsinimi teddinimi wombimi ha towmi rogi mi meeda danji chadeeli mum bamon on ji no wano ko anduno ko kala lu juudi bi hen war sa jang kala ko bamon waru do juudi kal e war sa jang so min jehi tan min nawra yidde waddo wana deen yidde non ko den fuddin fuddeji di baranaame galle di jinnaabe mbadi min bi jittaadu ha mbodo woppo odon jalta galle o mbodo woppo odon doruyu jaban min jindu ko yon yodo e galle he hande o ko seydaani wiye ko seydaani rewe makko arandi seydaani ko heewi hande ko seydaani bonna fa seydaano harar ma yide ko ko mojji ko kollan ma ko ko boni ko dum wadi so tawi seydu darima hande de do dar on no taw he moy ko woni dum ko ay digral gal do daringa o jabe taw dem do de gotte mo der jordo jonde mo bayen no banu de baren ko podden watti dudo hendu ko fayr tan so tawi ndu yihdan ko mum baat gal ho pen hawrde yaro mo jurdu amin yo de gal he jeedo dum Allah jarama ay jaram kadi mi welti mo no biirda ni wonde a wona debbo desade der garde mini mi jeggitu ma ka debbo ko ka jinnaru der garde woro gal mon faano mini ma dali do wutte dola kaaji honi gal mon faano jaggu dum ma ngo jaran salmina gal mon faano to ga jom fulle ko e debbo ma jigo fulle gorko ala fulle ko debbo ma jigo fulle ok mi do gal faano gal faano mi de simin ba al haal suha be ngarna e parce que li be kala wuro ko heewi ab heewi ani kam hankan ni saidi nande hunde na e sunja e wuro he kar ko mbire mbare galle ko din urti no so woni ni yendam asko lewru wala balle no gata wala lewru yonter tan ngata be ngone yam hagilam deje kambe non hagilam be deje sede dum ittuno ham galla men ngar mi yimbe ya galle modon halla jine kewi non ab toro wuro kam hewa halta wuro fof nani nana afi bu hal wuro min ne sofi te wuyen hewde wona halulaji badi fayde ko fene bolé sukaabe ko sukaabe ngon koy gallam te kadi ko don kaani wonde hay salere wosere ngalato hiddi non ko eren dindi antani yumma bi jidi ngalla hor mari yumay bab donc ay gorwa isdi may mabbe yibi non so dindi ko ma feccuti to kaldu nandiro ay mi so mi fami hala ma jidda ko wodode mabbe hay so go lewru wala lebidi so tay mi yidi be garton yobe ngar sa dende ala nani inshallah ala problem ko galle do kewi non mi be kala ko ni hewi toro e yimbe te halaji mabbe di so tawi a wi tan ala wure halaji mabbe a wonta hodata ah kambe de kali e joni hammadi ko kanyum ne koy galle heji ya ko min dendi min jawta hen tan so min wi a pere sari galle ya pan ko man ngar dami non donki re wa arto sa donki e donki di sa la jibi e sa la jibi ko la warta gil non halaji ne kewi non non ala problem ala problem mi añani hala tiagal eh parce que ko alle hor mum woni mo ganda o anyana ne hala tiagal ay giridi ni jogida mawno wadde de do yeso de do wadum tiagal ko sa yi tiagal o hun tiagal waju na yeha juma fu hala tiagal mi ah e yalla jara ma jara e non bi da a jom ki sa la jibi inshallah wajji ka moƴƴo tan ka debbo ñootoo a wona debbo ceehoowo timmi tan ka debbo ceehoowo ngonnoɗa walla ngonnoɗa tawnomin jaltii galle o ɗum ko ɓooyi sabu ko geɗe keewɗe hamin nganndi ko aan jaɓɓat heen sonaan aan kam tawnomin jaltii galle o miine seydu e baylede ƴiiɗi ko ƴiƴam ɗam ko mbootam wonko mbiɗa waajoo oɗo sonaa ɗum kadi tawno kadi ɓuɗiɗoo bonde ko mi wiyata ɗum muñ kala ko jiiɗa e aduna ko ari te ko gati kono kadi wonkone fof e duma kam urtat nde towno komi aade wala komin himɓe
Hamar Bella, oh, a punk.
dum salahi wonde panke de hammar bayla panko oya kanko wondo ha hani taw ka jordo gifi ana jogaki horema an ka jeydo horema ku kumba hande to kumba hande ga jango kumba na ana wadde gar sugal apari ha apari kari pama ku umme ndu ko dum umenda no yummo ko wayni ko non baada on gala ko koddon on gala ko jeydon on gala suudu on gala tindere ana way moftu suu mo moftade ko dum way moftu suu ma gasnu de me gasnu kay ko jimmi ko halande ma be ala gitta bi do ha mi wadde palankar mi yalta gallo walla kambe mbare balankar mi yalta gallo kono wona hunu ma hunu ba ko tasba itti do apari ya far ni mo para ya paran an ngi alhamdulillah cierno yo cierno la nari do ciure yo ciure la nari do men dibi do an ngi naro ay yumma be ko noy bo djuma yi wan hen de yumma be ko noy bo djuma yi wan hen de tan ko nyimi halande mi nana famdri ka mi do sa be ndiara sadjabi et ça salim sada way sada mette ben jar para force am kalis min kalu min kalatan an ka simple gadde ko ran ka desar so weli a wona do ndoda so metti mbada dor ndialta ay o ndibinda a fonnane be gaso o burda yidde be ko halay wurbe fo meneni be ko be suha ba nyimi mo ndidi yum may ba an wala ngonda so ma cierno yo cierno ligo ay he serna ay he waliya aligim yimo ha yalti gallo fay ba mu ndida rumi suha be dum no min darta bi on a mis d'accord hamé, mais tu as mis quoi d'embêté? Il nous halait de mon. Il m'a quitté dans le calendrier, car nous casse à nous qui dit. Il est dimanche. Par. Il est dimanche. Quoi, galère ma tour, ma mère comble la mienne, balaye mon. Hal hangai na? Yo, est-ce ouabé? Alors est-ce que ça me paye tous? Mais dans un collégien de. Quand vous m'avez nommé. Abkaz nous dit responsable, mais abkaz que hal arrête, benja. Car abkaz mon cas donne l'air. Quand vous qui am d'elle. Si mes amis, si mes amis me tournent hanom do, an tour me do, an au wabo jib, au do tour me do, me tournent hanom arta do en. Par abkaz, hein? Am kalis ko wa to wal do jungam do ha be itade mi do kadi pama an jidda ko lomtaade suudu yum mabbe kuna a hebata hammad so mi diini min naara no jey wona fotay so mi diini tan ko mi hebi ari moyi mi cukuli potani adda ko boru hoore ni kam ari mo kam ko buut ko lesel mayre kal ko mbiida ko pontan jotto mi ni momi ngona goor me ndidi me ba ko mi ngona goor ante ante ngona goor dem halama ante ngona goor yum mok ante ngona goor mbiida ko yum mok arande he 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 so heewi ya dara ante ngona goor so halta he ka bandi am ka bandi a woni stolo pa a ka alan ar ko a woni stolo pa ndi mo nan wona ko adde ande ne o furwa ande ne o wodde ye an an nga suka ben naw an e hoore ma te ala ante ngona goor ante ngona goor dar du ma haye so ala am he odo am kay a ligi dum de ka wayno wayin bol mi yahay hande mum hal ko belami lol ma lol ngal mayre moko baara be ngumuma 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 be ben nan ha mo mi haal ma be lo haal ma te bi ma e ma ko ko ba e bunya kan gude ma e suuti ma wuro bon non do ben be ko do maaya beli neddo metti neddo be ko do maaya tayno ko abou kass jamir dum malle ko suga be ngi haara do ma kala dum kala abou kall ko abou kall tawam do te suga be ngar haara tawam do e no dunya wala ben der no dunya be jatta bo won be tawam do ni won hamad ko mi be jaata ko e tampir koy mabbe tan do be ngona habi ligro ham o ligro pedeli do be ngona jamma nyalla mo suba he kide beede teniya beene defa beene lawjo beede pitte beede popira tuga kecce ala ci winu man nen sa ndara ni kan sa ndara kam min ngo pamela mi won khalif ma habi mo ngi klif mo ha su ko legi pamela o ko way wonde bi du bu xamad bala sabi du ma mi hali na gil ngende do not ma mbaaji man o hal de hay gof min aduma min jibinim tukule ko da xal bi ya baba ka wala ka wala nene ko wadi ngam ni wala wadi ngam ni ha dum wala yore galle dum wala yore galle dum wala no dir jingol dum no dir jingol an o dal tawda mo dode wonko podda watte o man fi wonko podda watte ko wona ni do podda watte mo yesam man fi mo kono ni jo nga ta ami hadi man fi mo man fi mo o bondo ne man fi mo adandi ko hadi mo reset ko ni hadi mo reset ko lu ko yumma yo dani an buri anduno watte yumma da ngala gila ngarmi mbadami ko waji aja kun makko yumma ko nyalla ko hira ko nande makko ledde so gorka yende jama lobboro do yumma ni ko o bondo ne so tonyima a tibina bi kada ba halan ma min o mami fimu hami yakum sa wa fidam mi ko wa fidam mami bar bi lan ko bi mami fimu ko aba wa itu dum yatu debi day wadde ko wadde ni fore hambe mamu je o mami nyamu je a mami wattu mo be kut mi wa fidam min wa fidam kada kay acca ni mu do so bombo ni mu wonani haba da do dum wat he nu do gorko kudado hal ka bi Yoni ka do Yoni embe silo ma wa no wa da ni ha ngel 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 ha let's try that don't let's try that ha maya bu mo da let's try Mert a wonta dani ko Yoni ma
Baila de galam mu fo Amadou Baila lefti kam mi hal limu op Amadou Baila ko Amadou Baila urugi non o mi fo mi hal nam mi wana be mi wana de gorko deso suka bi peera bom wana dum de ano yuma no fo halde mi yawani no yuma wala ko monti dum ko yuma tawda do na tuki dum ga hakam no halam ya ani yuma dum ga kurali ma kadi no on yamudo galle mi kadi yobda ga yuma kadi be ga yuma sa wani dem dale urugi wallahi ma ya ma samati minima. Thank you.